En jetti Geno joom buuɗal yurmeende. Nde feeñi feere windere. En juule annabi men, cuɓaaɗo ɓurnaaɗo windere. En duwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni woodede men e o duniya. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, tabitɓe e renndooji ngam yiilaade lappi pine ɓamtaare. Jam mbaal-ɗon renndo fulɓe. Ɓataake jam, ɓataake windere, coomdiiɗo e buuɗal yurmeende, moni kala ne jannga heen aduna. Aduna wona jinne, wona seyɗaane, kono ne nañña. Heewi nde njiiɗa neɗɗo ne jooɗi, aande hoore mum, jaggi juuɗe fawe hoore. Ene siimtina gonɗi, ene yirla hoore, ngam caɗeele duniya. Heewi beltiiɗo, beytiiɗo, ene heɗo kolli ñaañooji, ene fetto, ɓernde ne lakkiti, ene sikki ko jogii ko gasata. Heewi dogoowo jamma e ñalawma, cuuɗi cafrirɗi, kala ɗo nani baawɗo, kala ɗo nani cafroowo, ɗaɓɓoowo mo sellata. Heewi joom cellal haa timmi, ko totta kala ñaama, ko totta kala golla, kono kadi ronki alɗude heen. Heewi joom ɓesngu haa heewi, donkuɗo ko ñamminde, ñalloowo wullude e luuɓde ngam yiɗde nehde donkuɗo. Heewi joom galo mo dañaani hay ɓinngel gootel, ene doga jamma e ñalawma ngam yiɗde faggaade ɓesngu. Heewi jiɗɗo ganndal mo haqqille jaɓaani, ɗo woni kala ne yeeɓa ganndo. Taare o ganndo jooɗiɗo e ganndal mum, haydara golliraani. Aduna nana jeese men, eɗen pottini gite, eɗen laara, yoga e men ne njiya ko poti waɗde. Yoga heen kadi ko ɗawaaɓe jiiɗe ɓernde, ngam ronkude yiide ko poti gollaade. Sikke alaa, aduna ne ɓosa, eɗen ɓosda e aduna. Gooto e men kala ene foti miiccaade ko jimoowo Arab gooto wiino: "Innal jadidayni iza ma astawlaya ala jadidin wahidin adin yahu lil bila." So tawi kesi ɗiɗi ene mbirto kesel gootel, jooni jooni ngel kesel gootel meeɗa rappude. Aan ngel neɗɗel, jibinangel, gonɗo kesel e ngel adunel. Jamma e ñalawma ne mbirtoma, jamma e ñalawma ko kesumɗo ma. Nde tawno kala ñalawma garɗo artata, kala jamma garɗo artata. Ɗi kesi ɗiɗi ene tawma aan keso gooto, aɗi njaalo e ma, aɗi njaha, aɗi ngarta. Jooni meeɗa rappude ngaska ase mbireɗa natta woodde o duniya. So tawi Geno rokkiima ɗen jiiɗe ɓernde, aduna ko woni najoore ko kala naññataama. So Geno rokkiima ɗen jiiɗe ɓernde, ko ngonɗa ganndo ko kala ma wittungal ganndal nafta heen ɓe, heɗɓe caggal ma. So tawi ka joom jiiɗe ɓernde, aan o joom ngalu haa heewi donkuɗo ɓesnude. Sa jaggiri ɓesngu jananngu, o baasɗo donkuɗo ñamminde e nehde, tan ma Geno faabo ma. Joom cellal, joom rafi, moni kala yo yurmo goɗɗo, yimɓe ɓe ngona e mbaadi ɓamtaare. Taare duniya mo mbayluɗen, nde tawno Geno haali gasi, Geno waylata en. ko enen mbaylata koye meɗen. Nde tawno Geno no tagirno en, ha hande ko noon tan o tagirta en. No addirta jamma e ñalawma, meeɗa waylade, nangue no dawirta ko noon tan, lewru no ardata ko noon. No neɗɗo fofirta, no neɗɗo yaltirta aduna, ene neɗɗo ardata e aduna, meeɗa waylade. Ɗum noon e jaati ko enen tigi mbayloto, e kala saaha eɗen paggo jikkuji e gonka no jiɗɗen wuurdirde, tawa kadi so tawi en jurnitima, ma en tawne luutodiri e no Geno yamiri en nguurdu, ko hunde hamninde, mettunde. Gasɗe ngasa ha luggiɗi, gonga nanna ubba, fenande dowlina e kala bangeji. Nde tawno ɗowata fenande ko ɗaminare, so tawi a woni ɗaminiɗo, a wonta haal gonga, a wonta sifore gonga, ɗaccuni gonata ko mormortowo, sifa mbadi nafige, ko ɗon nafigagal jibinte ha mawna tawa na andani ɗum. Gonka rendo men en mbayli jangoɓe hande gande kewɗe no fewi, fonnoɓe andude Geno, mbatti Geno e ceɓe ɗemɗe e welnude daaɗe, ɓerɗe ɗe goɗɗum fagga lomba toon, Allah natti wonde toon. Heewi bertuɗo jungo faade Geno, ngam yidde riwtude caɗele mum, jamma e ñalawma, ala ko arata haydara. Nde tawno o saaha mo gonɗen, seyɗane ñaami ɓerɗe ha laaɓi. En keddorima enen kala sifa ko ni, eɗen ngaltoyo, eɗen paltoyo moƴƴuɓe men yaaɓe, eɗen ngartiraɓe, eɗen parnoroɓe, beele ɓuure maɓɓe cuura jikkuji men ɗiɗi joguiɗen. Kono kadi ha hande koye gasɗe bonɗe gonɗen, so tawi parnortoɗen ko ɓen gollanoɓe golle moƴƴe eɗen cimta, kono enen kay so tawi haydara en jogorani simtanede, ya taw wonko jogɗen gollade. So tawi en mbiyi noon, sen jurnitima gonka men hande, satti ha satti yiide kaalowo goonga mo maññata, mo yatirani caggal, mo ɗaminaki haydara, so wona bertuɗo jungo ene fadi ngarɗinanede galleji, soddanede werlaji, resde rewɓe kame jibinde ɓiɓɓe, wuurde gurdam moƴƴam. Ɗon woni ɗo goonga asa ha luggiɗi ubba. Nde tawno laamu yiɗa goonga, laamu sotti, ɓen fonnoɓe haalde goonga, mbayliti gonka, rendo ari ne ajjiti. Sukaaɓe miskineɓe tampi lumbe maaje halkaare ngam yaɓande keccol, ko ɗum saabi pittali boni, ɓe ndaha, ɓe njeeya, ɓe ngujja. Yoga hen o saaha mo gonɗen, mbayli diine mumen ngam tinde caɗele, ɓen ɓe diine iwri ene banggeji mumen, yolbinde yoga e mbaadi, ha enen e koye men nattuɗen yiitade koye men. Saabi ɗum ko awdi ndi fuɗani no fotiri ni. So fuɗino no fotiri ni, enen kala ma en jii hen koye men. Nde tawno so tawi a wi ka gardiɗo juma e jama, ya taw janngo sa darima yeeso Geno, kala kay ko oñino hen ka on cuɗo ha laaɓi, a wiyata mi tinano mi anda. Sa feliti wiide ka gandu aɗa jooɗi aɗa ardi, ya taw aɗa wawi hadde bonande, aɗa wawi fabade ngu ɓesgu, aɗa wawi ferde laabi, taw moni kala tinta caɗele. So tawi a wawa, ittuɗon hoorema ha laaɓa, totta wawɓe, nde tawno aduna wona joɗade e ñamde tan, o woni gurdam aduna. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke.